bandiraɓe mbason yejjidde wadde abonné beele kala ko yalti keɓon tawi hay mbuɗon joɓani on calminama on jurama on jettama jetto joguiɗo ɗo fuɗɗima ala ɗo haaɗi heɗiyankoɓe haalirde teccan yeeɓiyankoɓe Pindi TV en gatti ɗo e dawal ɗimmal yewtere men wetende holno ɗum amnorto on keɗima hono yewtere adina nde hakkude Sadio Diaw wondude mo ganduɗa ko Oumou Dieng en kalino noon wonde sippira wongo hande kawguel gonguel ngel ko Tidianiatou Sarr mo Hondolde walla Madina Gounass Tidiane no goɗa aɗa softi mbeɗa dadi ha tiiɗi hande kaw aɗa dadi ha tiiɗi aɗa fewntino fewi gam hucciddema e gorko pullo hande mbeɗa yewtude mum aɗa yewde muɗum heedi banggue nana ko Mamadou Anne mo Mbolo Ali Sidi Mamadou jaam ñalli o jaam hiiri walla jaam weeti a jaam hiiri wiyete joni tawde yimi juuli takkosan wiyete ko jaam hiiri e moon eyyi ɗum noon mi wiyama yawor Seydi Diop a jarama ɗum noon mi salmini on ganda noon mo baddami combat o eyyi wonko yarnimi hade min nadde studio o ina wawi tawa o ñawdegal makko o waɗe yam o wi ceema e wonko wiccema aɗa andi jaam ñalli jaam waali won hen wonɓe jamma ñal sakiide no jiiruɗa sippere ngo hannde so arabire wutti min mboɗo yakori eyyi komin liɓata an liɓata mboɗo yakori komin liɓata eyyi min noon mboɗo yiɗi an gona arbitre tan ala min ko arbitre jingam hoto jinganam ala min gay mata mi jingani wona a yeeɓi on keɗima hakkude Oumou e Sadio a heeɗima ko pamɗa hen holmaɓe liɓlu Oumou liɓi hakkude Sadio e Oumou on liɓi kono on ñoƴƴani Sadio liɓi ñoƴƴani onon liɓi kono on ñoƴƴani onon worɓe liɓi kono on ñoƴƴani ala ko ene waɓe liɓi ñoƴƴani kay kanko so liɓi omo andi ñoƴƴude mba kanko i mi anda hallibira saka ñoƴƴano eyyi min so mboɗo liɓa liɓani koye ndoni liɓaɗo ndoni wawa wulde hakata puisque tan wat eyyi dangude kam kadi e wirti fo yimɓe jeeya ñanden puɗɗonami ko Sadio hande puɗɗotomi ko Tidiane Tidiane yewta ñande nde gasani nde heewi haala yimɓe kaali hen no feewi coowi hen no feewi hakkude rewɓe e worɓe hande kalten ko wiyete yidde ko hakkude debbo e gorko hol ɓurɗo wawde yidde taw ko gilli gonga e gonga ko adidi noon en jetti Mamoudou Mamadou Baydy Niang jagaf koliyaɓe jaaɗo ko wuri ko koliyaɓe mon ɗo jooɗi wondude Amane Ndongo mo Ceelaw ƴeewa ganduɗa ko gawlo jontaɗo o woni Adama Aissé debbo mo ganduɗa komo dara halayɓe lamɓe jiggoɓe bedda kaƴel naaɓe eɓen ɗo ɓe tawta yettere nde gilli tigui tigui ko wiyete ko debbo e gorko hol ɓurɗo wawde yidde eyyi kaw Abou en calmini bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe heddotoɓe Ayaw Pindi TV en calmini no fewi en juurima ɗumen eyyi kaw Abou ɗum ɗon hande jimmi ko yewtere nde wuula jiɗɗa ko ne wuula yidde hakkude debbo e gorko hande kalten ko diwan meɗen Matow eyyi min mbeɗe yaadi hande ko rewɓe ɓe ɓuuri ganduɗa wawde yidde e worɓe rewɓe wawde yidde hokku yeru mami hokku yeru labdo tere par ce que ko tagui ham wiide noon minen rewɓe hande so tawi min pelliti nadde e dewgal taw ko hande ɗo jaar hen ɗo par ce que nden debbo natanno e dewgal taw ko wiya tan koko haɓɓana nannaɗo ene nanna hande noon guila rewɓe ɓe debbo watti joddade e gorko kalda pamodira debbo kala nde o haalde e gorko o famodire muɗum o fimdire mum mo yiɗi mum ko ha ganduɗa ko mayde ittata yidde nde kono noon worɓe ɓe jaaha ha nder kamɓe bonnata yidde nde par ce que ɓe bonnata yidde nde gueɗe tati haɗe gaari gueɗe ɗiɗi haɗe gaari tati ene fuɗɗi iwde hen ɗiɗi ha tati goho yidde nde wona yidde tabitinde wona yidde tabitore ɗiɗi ko wiyete teddungal ko ene ngakki hande e banggue dewle ko wiyete teddungal ko ene ngakki e banggue dewle tati ko wiyete suturu ko haadi ene ngakki hen fof koye banggue worɓe eyyi banggue worɓe a jarama Mamadou nani ko haali ko jaɓoɗa hen e ngal namdal nani ko baɗamo haali ko ina wayno noon kanko ɗo fuɗɗori ɗo o fuɗɗori ko wuurade min noon jinnoon yewtere nde wasa wuurade wona tan gonga puisque debbo yidde muɗum waɗetake garante hay goto wawa wadde yidde debbo garante puisque yidde
defama duuɓi jeeɗiɗi ronka yo ɓendu mawɗo goto wirti sukaɓe ne defa yidde o wi ko cagginɗo ɗo min cagginɗo ko yidde o wi ko mbaɗɗo nen ɓe mbi min mbaɗi hen pobar ɓe min mbaɗi hen lamɗa ɓe mbaɗi o wi ala pulle hen nafoore ko nafoore ɓendinde yidde rewɓe ɓe mi jinggani ɓe ponmi wiide ɓe jiɗata ko nafeede ƴamowo keso noon e ƴameteɗo keso hay goto en haalata gonga hay goto haalata gonga hay goto en haalata gonga ƴamowo e ƴameteɗo e fof moni faddata ko photocopie ñande yimɓe jeeyi jama noon huma ñande moni faddude dante mum original ƴawe jikkuɗi ɗi gona goto tawa huma debbo o jaɓata hollude jikku mum ɗum waɗi fuutankoɓe mbi ƴamata ko balɗe nayyi nder galle balɗe nayyi balɗe sappo balɗe jeetati keddiɗe ƴamata ɗum koye saraji galle nden gandata jikku mo ƴamata o kono taw ƴamata tan ko nder galle yumma moƴƴintu baaba moƴƴintu bandiraɓe wonɓe moƴƴintu nawa ko moƴƴi nana e galle mumen taw ko bandu men moƴƴini saɗa yiɗi andude bonande mum e moƴƴere mum a woddita ɗum seeɗa sa woɗiti ɗum mo seeɗa ko ndenan gandata e mum ko moƴƴi e ko boni kono noon fuutankoɓe mbi jiɗɗo yiyata tawde jiɗɗo yiyata ɗon no heewi heɓtade ƴamowo e sahaɗa ƴamata nde yiyata nanata ko yidde nde muɓɓata noppi ɗi muure guite ɗe o yaha o yiiɗa o addira noon tawa noon ko buuma ɗon ko sa buumti ko tawɗa hen fof noon ɗo poɗɗata fertude guite ɗo pottoɗa heɗade tawa ɗon hankkadi ko ponnoɗa andude gila addani ko gandoya ɗum tawa hankkadi a addi ɗum noon hankkadi heewi jagade ɗum ko hoddiro e hoddiɓe aɗa andi cuuɗi ɗi mbalaten ko yimɓe ɗiɗo ƴoƴɓe ɓe suudu ndu kono waali huɓɓude ko fof so pini subaka o addoya galasere o addoya galas gallo ñalla ɓuuɓi galasere galas ɓe mbaali koye jahannama ɓe ñalla e jaam eyyi ɓe ñalla e jaam so tawi ko fuyiɓe o addoya biton pétrole o addoya almet o yuppo o was hoddiɓe tolno ngal dewgal hoddiri e hoddiɓe jigui wadde an Mamadou an jiɗɗa wiide a suwa laɓɓin taw mbiɗa ko jiɗɗo tampaɗo ala kaala gonga kanko o wi ko hewɓe ɓuuri wawde yidde e gonga e mumen debbo yiɗata jakat debbo jakat anani yaɗani hen bisimilla waɗi wiide debbo yiɗata jakat gorko wiya ko yo muñ duuɓi jeeɗiɗi duuɓi jeeɗiɗi yo muñ debbo wiya ko yo muñ duuɓi jeeɗiɗi debbo wiya jeeɗiɗi gorko yo muñ ha maaya duuɓi jeeɗiɗi ɓe paandi hen ko duuɓi jeeɗi tawa ɓikkon ngari so ɓikkon ngari so baba e gorko beldani ɓikkon goya takko yumma takko baba ɓerde doga gorko wakko wutti mum dawa debbo heddo ɗon ko tikkodir ɗon ko fo sali ɓallinanma bottade hankkadi ko jagɗo puisque ɓiɓɓe dambimo kono so jooɗima ala ko wonanimo ɗon tan so gorko wonno waɗat tan wiyata ko aɗa andi ko woni hono ma ene coynoni holluma ka meeɗa nande nannuma ka meeɗa debbo fof wiyete ko takko so weeli o takko e ma so metti o takkuma so yehi galle bamma kadi o takkuma o wiyete ko debbo fof waɗi wiyete ko takko so weeli o takko e ma so metti o takkito e ma so yehi galle bamma kadi o takkuma ɗi takkuji tati fof gona e makko a jarama Tidiane ko pamɗa ko haali ko eyyi ka Abou mi haala mi jaabo tan ko wi debbo ene yidata wowan kadi so ɗum benni walla jakat eyyi jakan ɗo debbo min mbiɗa wawi wiide debbo ene yida debbo kadi ko hakkude debbo e gorko penale ɗiɗi ɓe kalɗa gonɗe premiére haade mabɓe yindirde gonoje ɗon nde fenade gorko nde kayre konde bonnode dewgal nde gorko nde bonnat dewgal fenade gorko bonnat dewgal gorko nde kayre nde bonnat dewgal kaw Abou ko tagi ham wiide noon par ce que hande worɓe hande ɓe soɓe ƴamma ɓe kalantuma koko wodani ɓe mbiyatma ko haɓe jogui koɓe joga hen min mbiɗa jogui ɗum min mbiɗa wawi ɗum min mbiɗa waɗa ɗum min komi baɗowo ɗum ay neɗɗo sa are neɗɗo aɗa resamo ɓayde koye sunna e farille ndesatama haalamo gonga gati dewgal koko ɓoyata wona cahan ko ɓuuri hen moƴƴude ko gonga ndewen gonga o beele janggo e janggo hayso dewgal men boni kam taw ko gonga kay dow gonga boni kono mbeɗa ƴamma mi wima mbeɗa jogui ɗum mi wima mbeɗa jogui ɗum mi wima mbeɗa jogui ɗum komi debbo a hebbini reedam noon wona a hebbini reedam mi nawa jomum ha galle jomum yetto tawa ko kalɗa ko foof ko fenade te hande ɗum woni 100% hande ko dogata e leydi he o ceerɗe ɗe hande kewɗe ko ɗum addi ɗum hande min wima noon par ce que ko tagui ɗum ko tasde yakare ka Abou ɗum ko ustude neɗɗo par ce que ko ganduɗa an aɗa ara e gorko
gorko wima mbeɗa dañi ɗum mbeɗa jogui ɗum an hebbini reedu ma mami waɗane nangam mami waɗane nangam o joni ngara hande ko ɓoye joni fof ɓayde aɗon mbalde leeso woto oɗon pinde oɗon ñalda hay so ganduɗa wi ene woodi an so ɓoytan ma andu ko fenade beela sa andi ko fenade ɗum usatama e gorko o ustate gorko o fenade nde min jogui nde minen gorko ene fenade wonde amen debbo heewide min ko ni mbami galle bam ɗum gaccumi galle bam ɗum gaccini kadi min ala ko mankami ni way jikkam ko ni way ko ɗum ganduɗa mbaɗen ko ɗum gañmi ko ɗum calimi andi ɗum ɗon ko haala debbo ka gorko fotani ɗum jabde par ce que ay hakkude debbo dewgal gorko e debbo kaw abo an gorko sa resi debbo sa tawi mum jikku moƴƴo ko arsigi ma sa tawi mum jikku bonɗo yanani ko arsigi ma par ce que neɗɗo a wawani ƴamde mo gandira jikkuji makko foof kadi neɗɗo hadi wawi wiide ko ni mbami jaha tawa makko ko noon wayi neɗɗo wonano wi wayni wayi kono yiya wayni wayi ko noon dañi waade ndaha noon debbo sa dañi moƴƴo ko arsigi ma aɗa wiye oɗo ko moƴƴo ndesama wontanma bone aɗa wiye oɗo ko bonɗo ndesama daña hen ɓural anani ko heddi ho noon tampere nde ene waɗi ceerle de ene keewi cuutungaji ɗi ene keewi nde won noon kadi ko penale de ene keewi penale de min mi ƴeŋnata hooram tan mi ƴeŋnata min tan hooram mi haalan tan ko gonga tan kalanmi hamin jogui hen Allah worɓe ɓe kadi en jogui hen jiɗɗa wiide ko banggueji ɗiɗi fof ne mbaɗi banggueji ɗiɗi fof ne mbaɗi kono holen ɓuuri hewde worɓe ɓuuri hewde Mamadou An eyi ɗum woni ko mbimi kanko tuturo wuroto e waɗi mi wiide o wuroto ko so haali ko wi o gorko haal ko so gorko haali heɓatamo ta joni ko dewgal kaldetengal wona dewgal dokketenogal ngal ko dewgal kaldetengal kaldegal joni kala ne mbiɗami kala nde kolluɗa kay mi dewani mi hirdani mi waɗani galle bamam tan goni komi leeli no mboɗi yinma ɗum ka artata ala ka o neɗɗo wiyata ko galle bamam neɗɗo galle sagara gorko ganduɗa a ñawani a ɓofɗani a finata tan kayɗa dara debbo tawa leeli galle bamam ma a dawata ka hirdata aɗani ko waɗata ɗum aɗani ko waɗata ɗum abou komi jaɓoto buusi sappo mi namne temedere fakkami fene waɗa namɗa temedere fakkami fene ala yanani kadi hol araɓe tan ene guyslo taw oto koddir mum malla oto sehil mum tan looɓi lo kosomaji de lokaji noppi koddi firman sar mbeɗa mi toon jogui noppi koddi min to ɗannotomi to mbeɗemi france mbeɗa waɗani mbeɗa wattani taw noon ganduɗa eɗen molel mboɗo wawi jibinede hannde mi nana ko kewno e ɗoy neɗɗo yo haal tan ko woodi ko nofru yecci jomum jomum ardata koye nofru mum kono nofru mum ko nana ko yecci ɗum dadde ɗum koyngal onon ko addi fof gatton yidde yiide ko ñaatiɗo gatton yidde yiide ko nanowo jungo e poosne yaltina somi ala ɗum mi arata e moon yiɗi baɗono moon noon fokka wooda ko luɓimi ko way noon ha jiɗon mbaɗa jonjoni e nder konngol ma premiére so tawi nanɗam pamɗani mbiɗa wonde a tawi no yidde ne defe foof waɗa hen ka yo ɓendu hayde nafoore ɓe mbi ko nde ma nafoore waɗa hen nde hono nafoore ne jaayi dewgal ɗum woni ko mbimami noon woto yeddu ɗum walla wona somin namdima nafoore ko saabu Allah mo biyotono woni mo en mbaɗani somin namdima nafoore Abou Samba Diop somin namdima nafoore ko hunde nde min kandi namdade ɓayde ko nafoore ɓennide yidde e dow noon sarɗi saɗa jogui sa ala haalnam ka ala ko mi yaada ma e dow gonga mi yinma a ala mi yinma ko seeɗa joguiɗa mi yaada ma e seeɗo mi yinma ko haɗa heewi jogui mi yaada ma ko heewi joguiɗa ho maɗum mbawa haalde on gonga mi nani ɗum ko ɗum wondi ko ɗin gilli goni ko ɗi ngala gilli saabu alade biyoton ɗin goni ɗi ngala gila neɗɗo natti haɓanede tekkil de mi anda sono weeɓi banggue ɗiɗi nden wona resan noon joni mbattuɗa resde a fenat oya fenat hay goto mon haalta gonga nde jinnaɓeɓe desnata nde noon nden neɗɗo resata komo yiɗa ko jinnaɓe ma desnanma baba jeeyi yumma jeeyi guesa jeeyi nayyi addunayam ɓi kaari mi waɗa hen jawde ma ala haydara jaɓat hande noon wuttam wona waɗi posuji nayyi simi so ne waɗi nayyi woni posuji jeetati ko dañmi fof waɗa hen saɗa ƴeewam tan ƴewata ko posuji gatta ƴewde fof holi wutta wadde saɗa duusa ndewnoyami galle sehlama mbe tan jiiya wuttam minen so mbaɗa hay somi ala mi luɓat beele kadi ganduɗa kamɓe warɓe joguiɓe tan ndesa hande teere janggoɓe beele ɗum koye lawol joga taw mbiɗa jogui tan hande ko weli kam wadde foof mbiɗa waɗa hande mi resat tan janggo mi seeɗa par ce que dewgal ko yimɓe ɗiɗo mbadda e suudu ene faaɗi so tawi en naati toon eɗen poti muñonirde joni noon hande o ko ɓuuri hen hewde ko muña warɓe ɓuroɓe seeɗa muñde ɓe ko haqqillinɓe ɓe haqqillinɓe
jogiiɓe seeɗa jogiiɓe tan ngannduɗaa ko ñaami ɓe kebbinaani ko ɓe ɓeen mbawi muñdirde debbo mbadde munen masalaha kono jogiiɓe ɓe hagi hannde ɓe kala ko pini ene mbawi pinde subaka tan ɗatto debbo morla moɗa yeeta taw ngannduɗaa ene anndi ene ko jooɗoto ɗon ko muñira ene wawi muñirde sababude gilli ene wawi muñirde sababude juuɗi jawdi jeeda taw an gorko o aɗa anndi tan aɗa hooli ngalu ma suba fo aɗa waɗa ɗum maltraité so wi piip ceera ɗum jaha ngadde a goɗɗo on holto paw ɗum eyi aɗa anndi ko addata ɗum aɗa anndi ko addata ɗum mi wima noppi koddi won ittanoɓe to min to tawi ala woni belni mumen so na lari laccira haako nde jeeyi français walla nde jeeyi amérique cokki toon worɓe mumen hay hunde belni galle men fof jinnaɓe mum pirannoɗo mbiya tan belni sata tawnuma lartal laccira haako ne waɗi ko gonga jaha amérique mbatta yiide tew nagganam ɗo waɗɗo coka gorko ma hay toon nagga ɗum coka toon walla nagga coka woodi mi yittima e jamalul mi addima e jam an a watti kam e jamalul gonga ne woodi kono yanane kadi kadi ɓuuri hewde walla resoɓe ga ndesa ga debbo sunna e farilla gonde munen ga nde metti nde hamni nde jibdine munen ɓiɓɓe naata e allah e ladde e jeerede duuɓi sappo ko gono toon so goni toon jindira e rewɓe woɓɓe ko nande e dandam safiyat siyan anani ndesodira e munen toon walla mbaɗa toon ko wela duuɓi sappo gacca ga debbo taw no jooɗi ga to Fuuta e Kumbaɗo ɗo ene una ene defa ene dakka ene ƴooga ene muñani esiraɓe ene muñani baɗiraɓe ene muñani ƴehiraɓe heewiɗo gorko arta taw ɗon oɗon debbo ne jooɗi muñɗo kono joɓata heewani yobde ɗum teddungal en jiiɗum Fuuta ne wayno leydi yoɓata ɗum teddungal yaha addora ngannduɗa debbo mo nanata ko yimɓe kalata wiyata ko yimɓe kalata joƴƴina ɗum suudu taw ngannduɗa ko nawle pina subaka defa o wawa defde ko ñameten ko anda ɗum o wawata ɗum defde so haaldi wiye so debbo oto haali wiye accuo ko ɓi janano ɗo ko ladde min tan gono mbiɗa wondimomo e addimomo gayne yanan kadi worɓe kadi ne mbaɗa ɗum worɓeɓe rewɓe ne jogui Allah yaade caggal leydi ɓe jamfo worɓe mabɓe ittuɓe mɓe nawɓe ga ɗum no woodi kono yanen kadi worɓe men ɓe kadi ne mbaɗa ngal ɗo gueɗal ngal feewa eyi aɗa ko wonnata ɗum worɓe men aɗa andi ko wonnata ɗum worɓe men ene waɗi rewɓe ko rewɓe matériel ɓe ko joom matériel tan heɓat ɗumen mala matériel heɓataɓe gila Allah n taga ene tagata rewɓe matériel ɓe aɗa yanna luloyta ko waalo aɗa yanna gila ɗe naata e maɓɓe ɗo luloyta ko waalo an noon sa hoti dugu ɗum to ko a luloytoɗo waalo fof ko goppa to luloytoɗo waalo o dontoɗo awdi o faye laade tato awdi ruf mbiyen jeeya ha jettoɗen guesel ma wonmo goɗɗo ɗon luɓe nawde bittuɗen ko ɗum e o mo ittuɗa français walla amérique koke luloyta ko waalo o ko debbo matériel gorko noon jaɓɗo wonde gorko o mbiyani gorko fof de ko jaɓɗo wonde gorko ɗon jinnomi yettade Mamadou An jafoɗa yeeɓiyankoɓe Pindi TV e yewte holno ɗum amnoto Mamadou An mo Mbolo Ali Sidé Tidiane Sama Hondolde jinnomi wiide ko hol debbo jaɓɗo hande wonde debbo e hol gorko jaɓɗo wonde hande gorko e so neɗɗo woni debbo holno wayata e nder galle e so gorko jaɓi wonde gorko holno wayata e galle Allah jaɓu amin Allah jarama kala nibritiɗa galle ne waɗi duko ko debbo kala niɗɗa galle ne waɗi hayga ko gorko Allah koko seeni nden kala ɗo galle waɗi duko ko debbo ɗo waɗi heege ko gorko kala ɗo galle o waɗi ko heege woyru gorko galle tan birtiɗa galle o tan ne waɗi duko woyru debbo kono wonta waɓe addoɓe ha heewa kadi galle waɗa heege hen sahaji tawa ko gorko o woni gorko ha o addi kono heewi galle o waɗa heege debbo o wonimo debbaki debbo o wonimo debbaki aɗa andi mi wima sen goni sukaɓe kala ɓurɗo yumma kañum ɓuuri sen jeeyi ha en desi kala ɓurɗo debbo kañum ɓuuri sen jeeyi ha en teriti kala ɓurɗo ɓiɗɗo moƴƴo kañum ɓuuri sen jeeyi ha maayi kala ɓurɗo naɗɗo aljanna ɓuuri anani ka haala mi nani kan haala kawahu kono mi haalanma debbo woni joom galle gorko debbo woni joom galle ni gorko ko woni wiyam ko tagi ham wiide noon tan bisimilla eyyi ko namni jafoɗaɓe min nemi debbo woni joom galle bisimilla gorko wiyete ko jam galle jam galle wiyete so gorko moƴƴi wiyete ko jam galle mbiɗa dugol ɗi so keewe galle he e debbo he ala mi yadanema kaw bisimilla dugoli ɗi so keewe galle he ko worɓe ɓe nanduɓe denɗam Hammadou Balaɗen par ce que ko tawi ɗum so tawi a woni gorko taw ka gorko tigi tigi a wona nanduɗo e Balade Niang galle ma sa rewni ɗum lawol tan rewan lawol sa rewni galle ma lawol rewan lawol mais sa rewnani galle ma lawol noon
galle ma toujours ne duka galle ma toujours ne haɓa ette an aɗa jooɗi e galle he a woɗɗani galle o koye gorko woni gorko taw ko gorko o de mbimi nandani soybu si ene hani jogade ganduɗa kuugal mum e galle gorko yo fide galle mum yo jala galle mum kono goto fof hokku ɗum place muɗum oto won naafigue galle ma won worɓe hande ko naafigueji galle mumen jiɗi tan ko yo galle mettu jiɗi tan ko guurni ko oga belde e oga hande kaɓa oga janggo tifodira e oga ka son mbayi noon ganduɗa e so worɓe ke so rewɓe kalti toon min mi tampi yon bon mon ñama bon mo ñalama hotta sawru cere jalte galle o non ɗum wonani gorako gorako ko joggu konngol ma timmugol mbawa yewtude galle ma mbawa yewtude suka ma dokka ɗumen haqqille ko ɗum woni ganduɗa gorako cowo so heeɓe galle koye mono ɗum koye maɓɓe woni jaafoɗon namno sakket seeɗa samba minute goto jaafoɗon en daɓɓana fof émission o gasi ha laaɓi holko saabi gorko ina nawlira holko saabi debbo yiɗa nawlirade hol jaabotoɗo ɗo guddirten eyyi min de mbaɗa jaabo nawligo kam worɓe jeeyi ɗum tan ko tato ko heddimɓe fof jaata hen goholi on premiére komo jibinani mo jibinani ndeya debbo tawa jibinani eyyi on jogui droit même jiiɗoɗa goɗɗo ɗiɗaɓo o ko ari si debbo ma mo dañdiɗa fof kono omo manque jollo dara jolɗo mbetema jolnani tawa jolani tataɓo o ko Abou Diop ne jaajira resa banduɓe mbete so mayde joli jawdi ne wasa uɗum leñol mum jawata ɗum leñol mum a jarama kono sabu sagi debbo yiɗa nawlirede Tidiane debbo yiɗa nawlirede hay gorko hay debbo goto yiɗa par ce que aɗa wonde e gorko ma jamma e ñalawma suba kay kikiɗe oɗon gondi so debbo goɗɗo ari on peccon jamma peccon ñalawma peccon kiɗa goto yiɗa ay woɗa feccede debbo ne jaɓa kala ɗiɗi tati nayyi joyyi jeegom ha heddi leyce ɗiɗi otoji ɗiɗi galle ɗiɗi ne jaɓa kono leyce ɗiɗi so yi tan jiiɓoto on paami gonɗen ɗo koye Pindi TV yewtere men nde ganduɗa wiyete ko holno ɗum amnoto wonno hoɓɓe men hannde ko Tidiane Sarr mo Hondolde ñantugal ngal waɗi fayida holmo ñantuma min hande machallah ko mawnam debbo biyeteɗo Aissata Gueye Aissata Makam Gueye eyyi ko kanko addi oɗo pis o wi kam yomi ƴettu wutto ƴetta wutte yo wutte o mbaɗɗa e ngawla ngu ceerno Mamadou kam kañum mi wiyata miɗa wi ɗum noon kañum min ko ceerno Bara Diallo to Bokki Dialluɓe ñantima oɗo wutte ɗum noon mataw gasi ɗo ha laaɓi padden ha dawal gongal so Allahu lamɗo jaaɓi